TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamen Fulbe TV wari kam ɓamta wolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddinoyi Fina Tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV siɓen on salminama Fulbe TV kadi min anditina meɗen jokkodiri e programme o ƴettanoɗo siyarar woni Kawral Fulbe Africa jokken tun ka taƴunoɗon min addana on kadi ko heddi e nder programme o ɗum musidɗon kadi jettu diallo miɗo yetta tim Fulbe TV fof jaram ko jokkuɗo mon Minister of Land, Honorable Amat Kumbangani, Omodom. Ngandandama, Honorable Sendi Mbai Kankone, Deputy Governor, Omodo Kankone. Enji ngandandama Demba Chun, Kankone Modo, woni Baba Kawral Fulbe Africa Upper Salum. Kankone Modo Enji do Banna Jallo, woni Vice President Kawral Fulbe Africa. Omo jodi do kankone o salminama o wetanama. Nden noon en ɗipideji ɗi fof kamɓe ɗe salminama en calmini président Adama Barrow o nuli délégation makko kamɓe ne yoɓe ngar ɓe ƴettuɗo hande ɗo o waɗi festival matte ɗo leydi Upper Saloum nden noon o salminama bon Demba Sall o kammi bismoɓe seeɗa ni kala jiɗɗo président Adama Barrow yo sut jungo mum dow min Oumar Baba Mal kala jiɗɗo président Adama Barrow yaani fe jungo moɗon to président Adama Barrow tikaw dow biye Barrow biye Adama Barrow kala jiɗo hoore muɗum jiɗo leñol muɗum mayida Adama président Adama Barrow garaniɗo leñol jiɗo leñol haayama tawano mbiɗo jooɗi mbiɗo hujjite Amadou Babulo tongel laaji mbarodi yaɓetake ñiwa koye ala gaynako mbimi joloyam koye juuti limbani jiɗangoji foyni hanande pino Allah jarama batulo mbimi waɗanima Jallo jeri dili arasan jawo ngete mo yetani sababu ko yetata Allah demba sayo demba ko amro sababu demba woni sabab tugale laba juude suka ko salabi juude nyamdata ko mawde sabale mara demba sayo jarama Allah jarama merci beaucoup juuɗe moɗon ɗo président Adama Barrow juuɗe mon dow jarama Oumar Baba Mal jinnon ɓe gara bisnade e koɓɓe garɓe ɓe ɗo joni
ar bisno koɓe maɓe kanko woni baba dental Kawral Fulbe Alpha Salum rahmatullah min calminma dental ngal fof salminanu ndu iɗoratto député gouverneur Seni Mbaye e min dewtina hen honorable gouverneur Ousmane Ba e min dewtinan hen noon honorable minister of land and regional affairs mo ganduɗa ko kanko joɗani ɗo Adama Barrow e laamu hen e kanko jooɗi toon joggiti laamuji tokosi ɗi e guilim he gouverneur ji ɗi ha e chef ji ɗi e kala ko abbiti e kulle e leydi ndi e joni noon min beltim e tawede maɓe ngol ɗo moɗo programme Kawral Fulbe Africa eyyi waymanino o arma ɗo kono ko addimo ɗo ko o ɓiɗɗo leydi ndi ko enene ma ko koddi kono noon ko ɓeydima ko addune kisa woni président o e hoore mum e dow ɓittare maako o wi o nula ɓe de ko he gouverneur mo ganduɗa mo ko de kono helfi leydi ndi gayi e mo ganduɗa mo ko de ko rewi he ma ko he office to woni Seyni Mbaye Seyni Mbaye ne ko batinnajo nden noon waymanino programme o ko ɗamminano ko hen foof heeɓima saabu si tama han président mo ganduɗa mo de ko jogui kulle leydi e de ko aldi leydi ndi o imminma ministre mo ganduɗa ko de ko jogui ko abbiti he laamuji tokosi ɗi he chefeji ɗi he leydi ndi e hoore mum o woni mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi ndi on ɗon taw ɗum wonan men ma wertare mawde e gouverneur o mo ɗo e Seyni Mbaye mo ɗo eyyi joni noon si a yima han min cuuɗli tawi programme o seeɗa ko ɓitte ngoodi hande mo tawno han ko saago honorable ko ɗo wondata he men ha oɗo saako o artoya programme jengma o ha Allah weeta kono nde wonno nde ɓittare nde heewi président o moɓe nulli he dulaji kewɗi ɓe mbawata ɗo jooɗo ha programme o gasa ko on waɗi mbimi Demba yo programme o taƴe tawo ha yimɓe mbiyeɗa ɓe konngol ɓe kolla yimɓe ko hoko ɓe gari yettinande yimɓe ko immori to président to e ga on tuma programme o kontina on jarama joom ngara noddude gandanɗama e gouverneur gandanɗama Ousmane Ba kanko jooɗi ɗo leydi Upper Saloum kanko ɗo ha siyarar foof kanko kippi ɗo nden noon kanko ne o wiyama bisimilla. Assalamu aleykum. Mbiɗo salmina honorable Amat NK Ba ministre joguiɗo affaire laamuji tokosi ɗi affaire NGO affaire diine ɗe mbiɗo weltone no beta ko tawtora ko ɗo hande eyyi eɗen gandi ko ɗo jiya kono wona programme mbaɗɗo foof o wawata sobtade o ara kon ɓayi His Excellency President Adama Barrow neli ɗum pour ara o tawta min gara min jottano on minen ɗum calmina e ɗum minen ɗum jettano beta mbiɗo salmina député gouverneur honorable Seni Mbaye kamne ko jiminande Upper Saloum ɗo jiminande CRR Demba président Kawral Fulbe Africa yo Demba PRO Kawral Fulbe Africa onon yo mboolem neɗɗo ndentuɗo e Kawral Fulbe Africa mi salmini on onon fof mbiɗo salmina jaatige men o ɗum woni alkali saare o imam o yo kilifaji saare ɗi fof mbiɗo salmina rewɓe ɓe mbiɗo salmina fondinkeji gonɗi ɗi ɗo fof ene wonani min weltare pour ara tawte hande o programme o noon ko programme dañɗo fayda no beta ɗum taki ha His Excellency President Adama Barrow itti ko fotino ministre o ara o tawta gouverneur o tawta député gouverneur min gara min tawte nde ñalande ɗo hande sa laari ɗo ko woni ko ɗo sa laari yimɓe ɓe no ɓe ɓornori ni cosaneji ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗi ɗum ɗo hollirat no wonde ko
kawral ngal gandanɗa hoorema ngal dañi fayda no beta toujours mi haalanat yimɓe ɓe ɗi cosaneji e ɗi aadaji wona hunde yande dow asaman to fuɗɗi ɓeyin ɓe ko ɓe miiji in ɓe miijti in ɓe ndaari in ɓe dartidi in ɓe puɗɗi in te noon ko heewi in waɗi he men bilama to diine to yo to koddigal to cosaan ɗum ina en jangina ko heewi ina en tindina ko heewi ha mbawen hoddu he jaam mbawen wondu he jaam mbawen gum koye men mbawen liggoɗen nafen koye men nafen ɓesguji men ɗi joni ko tega ko ɗo mono andi ina wayno ko wayno jombayu ni e on tuma ko ni waɗeteno basaje mbaɗe yimɓeɓe gadde yombayɓe ɓe gadde ɓe joɗɗine kilifaji ɗi gara ɗi jooɗo ɗi kalanaɓe ɗi tindaɓe presque ñande foof neɗɗo yaata a resoye ñammata a weltino beta kala ko woni musidal ma ta no welti kono ndesat ɗo on ne tambo welti kala ko woni musidal mum ina welti kono noon in wonta comme sukara he jumri rek toujours kono ñande foof in metti noon ñanmata ɓen ɗiɗo yo ɓe keyninoɓe ɓe dutta hakkillaji mumen ɗi to in fuɗɗorno to hoko ɓe kalanteno hoko ɓe diglano hoko ɓe mbiyano ndara ɗum ɗon wawat wallitɓe ɓe mbawa muñ ɓe muñotirana si ɓe muñotirani ɓe ballodiri Allah okkat ɓe ɓesgu ɗin ɓesguji ne Allah waɗate majji barke yaagol sukkere on tuma sa yeehi si waktu foti sukkere liɓama yimɓeɓe gonat toon ko heeɓi jonte ɗiɗi ɓe jangguine façon foof kala ko ɓe mbaɗante toon bilama he tindi bilama he jiɓɓi bilama he gamri bilama he pasiŋaji ɗum foof woodi koyen firti ɗum foof holla toon wonde pour mbawon andu ne onon woodi ɗo gonɗo ɗon kono on ɗon ummo on jaaha dulare wonde ɗum taki on jamanu sa yeehi sukkere ha funti toon woodi kuule goɗɗe ɗe na waɗatade sa waɗiɗe rek ko neɗɗo wiyatama hey kana ana yaha sukkere par ce que o waɗani expect o fogani ne jaaɗo sukkere ha arti waɗat ɗen façon baɗate te ɗum taki on jamanu hay sa wi neɗɗo yo Allah yaafom sa wi neɗɗo ka solima te taw yeehi sukkere jiranat ɗum sak wonki mum ki iwa te Baba Maal o yimiɗo ay ɗi jiɓɓiɗi jiiɗen ne ɗin jiɓɓine koyen donɓe ɗi bilama e cosaan ko haalaji haalete toon haalaji gandanɗa hoorema ɗi mbaɗate ma hunde wona tan fiye tan jimowo luuɗa rek ummo ɗon rek gamon kono kette ko haalta ko ma naftoron ɗum par ce que ko haalta ko yo ko bawɗi ɗi piyata ko ɗum ɗon yaɗata kono ɗum fof woodi koyen firti ɗum taki on jamanu hay comme no jengi bambaɗo en ni yo no ɓen ni foof yimɓeɓe ɓe kettotono par ce que sa yi aɗum hetto pour in waɗa fayda he ma in waɗa hunde nde gandanɗa hoore ma ɗum ɗon a naftorat in yimɓe woɗɓe ɓe ne naftora en kon cosaan he aada koko dañi fayda no beta haala ka juutata no beta ɓawi bosambo ɗo on ɗon so ari ko heddi ko o yettinatin kono noon muno on santa hunde wotere ɗum woni enen fof koyen musidal gotal hoko woni musidal ɗum woni koddigal neɗɗo mo kodduɗa o ko on woni musidɗo ma nangotiren jurmotiren ballotiren nangotiren jurmotiren ballotiren gonen he caggal laamu he enen fof hande ɓe mbi nangue funtugue ngue koye ngen nangue diretoɗa hande ko nangue his excellency président Adama Barrow kon enen fof ndireɗen he less ngen nangue hikka ko hitande élection ɓoyata rek IEC arat pour okkirgol carte wote
mi yiiɗo sukaaɓe heewɓe kaar ɓe nganndanɗaa hoore ma muna anndi ɓe pota heɓ jooni ɓe poti heɓde duuɓi 17 si IEC ari onon fof punte ngaron ɗaɓɓon kartol woote ɓeɓe carte mumen ɗe woote majji yoɓe ngar ɓe keɓa carte kese ay ko ɗen carte rek mbaweten nangu mbaweten gardu ha bimbi mbaɗen support his excellency président Adama Barrow mbaɗen support honorable Amat NK Ba mbaɗen support laamu his excellency président Adama Barrow pour ko jiɗɗen ko abbugol yeeso jaarugol yeeso mbawenin hebde kono coowo ko mawni mawni sen ngala carte waktu woote foti en jahani en pampoyaki carte en ala ben jeri ɓe mbi noon to feccete to feccirte to sa dañi toon neɗɗo wallahi a wasata to feccete to sa dañi toon neɗɗo a wasata kon he laamu his excellency président Adama Barrow onon bantanto naaɓe onon saare oldi naaɓe onon CRR naaɓe onon toon dañi yimɓe tawaɓe toon kono onon haydara on mbasani mi salmini on mi juurima on mi weltima he programme muno duwone organising committee o committee ji ɗi fof Allah waɗana ɓe jaam Allah okka ɓe cellal okka ɓe bawɗe no ɓe mbawiri continue on liggey moƴƴo mo ɓe mbaɗata kono noon hunde wotere neɗɗo fof enen fof caggal laamu Allah ɗum ko baɗate men ɗe rek keddotoɗo hande noon alhamdulillah ko heewi kewiɗo enen fof eɗen ɗo en jewti en ñaami en pijat en jalat ɗum ɗon ko jam woni hen ɗum diine men ɗe santi en ɗum aadaji men ɗi santi en ɗum cosaneji men ɗi santi en kono on jarama mi welti e moon yo Allah waɗa noon jaam beŋone yo Allah wanmo he jaam mo huuɓa e jaam mo kala ɗo ummoto ɗo kota e jaam jottoɗa e jaam on jarama en gandi honorable Amat Kumba Gagne minister of land kanko ne o ara o yewtane men seeɗa e ko gandanɗama ko excellency président Adama Barrow gandanɗama kanko itiɗo yo ar tawe o gandanɗama festival ɗo ko kanko ne ko ɗo jiya ɗo ko jibinande leydi men ɗo daɗe o salminama foppane ɗum mi salmini gouverneur o mi salmini député gouverneur mi salmini Demba Thioune mo gandama de ko woni babirawo jemmawo mi salmini Malik mi salmini Yeldu en Kawsu en halifaɓe jooɗiɓe ɗo mi salmini Demba mo ganduɗa o de ko jogui coordination mi salmini hoɓɓe men immorɓe gila Fuladu mi salmini hoɓɓe men immorɓe Fuladu hoɓɓe men iworɗe diwanuji kewɗi yimɓe jooɗiɓe ɗo fof tawaɓe kala tawaɗo ɗo hande salminaa ɗum noon immori koto président Adama Barrow riwi he laamu makko immi toon ari he gouverneur député gouverneur ari he chef yottanimon on fof e moƴƴi Allah enen noon si en darima ɗo hande waɗat piiji tati ko ciftinirmon mi won tawaɓe wonɓe tawanoka won ganduɓe wonɓe gandano si en jooɗima ɗo hande ma miijoɗen ko yawti koye o Demba mo jiiɗon ɗo o ko o watta ko o taw ɗum waɗa ɗum waɗeteno mi sikku goto fof hay si on tawaka on nanino bammakko jamanu mbo o wonno e nde saare ɗo he ndu tundu ɗo woni Malik mo jiiɗon jooɗi ɗo on ko o mbir mawɗo wonno cifreteɗo ha hokki hen ndu tundu
bawɗi pietenoɗi ɗo ardi bom ko galle makko wonno o Malik ɗo Malik noon resno deelam suuna kala mo anda deelam suuna a jiyaka ɗo e tundu he Allah yurme yafomo deelam waɗi golle makko o gollani leydi makko o gollani leñol makko hano Allah nabtimbo o yeehi Allah yurme yafomo kisan ɓeydaden mo nden noon hande si en ngari ɗo programme mbawɗo ni mo waɗa immora noon ɓuri ɗum fundude woni galle Malikiye ɓuri hen darade woɓɓe tawti hen haala tolliɗen ɗo ma ciftoren ko wanno ko rowani ko wanno ko hanki e canki hunde wattare noon jinmon mi siftinirde aada koko moƴƴi hen neɗɗo cosaan koko moƴƴi hen neɗɗo si a ala cosaan ma a anda adama a anda ɗo jaata a majjat dow on noon keɗe dow on noon si a woni hen tawi ko a faama ko a poɗɗo famnede neɗɗo noon si foti famnede ko ma famne kono si a yimmorɗo fuula du mamin miijo Penda yoɓa kande Penda fijiɗo woni ɗo e leydi e ha resa e nder leydi Gambi Penda yadanno he amen campagne sukka min wonda he amen min gonda he makko ha campagne huuɓa simin yii ko immori ko wayno maayo en woɗɓe haqqila men juutat min ciftorat ɓe en moƴƴuɓe Allah ɓe annduɗa Allah nabtiɓe no to yima Penda yoɓa kandene mo jari duwanede Allah yurme yafomo Allah rokkumo aljanna kono noon hande siɗon mbaɗa ko ɓuri ni ko wayi ni mbiɗon jiɗata jaliɓe men ngara tawta ɓeɗo jaliɓe mbayɓe no yero ndunguye en kamɓe ne ɓe nodde ɓe ngara ɓe mbaɗa gueɗal maɓɓe ɓe ara ɓe tawe par ce que enen yero woni jalijo men mawɗo hande nden noon siɗen mbaɗa kala ko mbatten o ɓitti mbaɗen feere gadden mo o tawe kanko yero par ce que ɗum ɓurat men wallu ɓura men daranade en fof eyyi mbiɗo andi o noddama o yeehi base kono si wonno darɗon yero o potaɗo yaha base si on ndewnoɗo ponnoɗon rew yero woppotaɗo yaha base ɗum mbiɗo andi ɗum henga siɗon mbaɗa oɗo yimɓe men tawa ɓe mbaɗe feere ɓe gara ɓe tawe aada men o ko ma mawninen aada o sa yi guittuɓe ɗo jaliɓe fulɓe jagannaɓe yero ndungu e woɗɓe nawwiɓe ha India ɓe pijoyi India aduna foof nani ɓe ko mawningo aada meɗen waɗi mbiɗo ɗum waɗa he cosaan meɗen nden noon enen siɗen mbaɗa ɗo e wuro ɗo goɗeɗen ko ma mbaɗen feere ɓen koye maɓɓe ɓe gara ɓe tawde janggo siɗon mbaɗa programme o tawɗon programme mo hawriti e programme mbawɗo mon yakkande diftide ñalande mon ha mbawon hawre jibinande men wawa tawtede ɗo he leydi e jaɓɓoɓe hoɓɓe wona jaatigaji maɓe ɗum siɗon mbatta henga programme o mbaɗe ɗum nder hen yero ko he men tawa ko ƴiƴam men nono ɓiye goɗiri ƴiƴam men ɓe tawa he meɗen kono koɗo fof garɗo a yiɗi jatigue koɗo fof garɗo a yiɗi jatigue mi ñaago mun ɗon pour lawol gongo kono probléme man wirtima ɗon ko woni probléme men mi lamdima yero homo rampiltama yero onon si on gacci heɓe jaɓɓoto mon yero wi sukaɓeɓe jaɓani hay goto jaɓa janggo meccal ngal jalijo noon jibintake jaliyaga ko yidde wonta jiiɗa ɗum mbaɗana ɗum hoorema wona wonde no a jibinama jali a wonma jali won jibinteɗo jali mo jifnata o wonta jali wonta ko ceerno wona walli wona goɗɗum jaliyaji noon ko yidde wattama gona ɗum mbaɗa ɗum Allah walluma en waɗanma hen barke yero jifnaka jaliyaga ɓe wondi ɓe ala mo jifna jali kono hande ko jaliyaɓe aduna foof koɓe janggu ɗum kono yero wi ɓe ngala hay goto jaɓɗo janggu jaliyaga nga nden noon
jangde men leydi men ndi waɗi sikke seeɗa on sikke ko ma ndaaren on sikke ngetoɗen ɗum cafren ɗum ndaaren no on reglila ɗum woni ko ganndama sukaaɓe waɗa jaɓɓe ɗum ngeto aada o wuurna aada o ɓe mbawa janngu jaliyaga ɓe mbawa wonɓe mbalɓe jaliyaga koye men tawa mi famna mon ɗon pour ballodiron ɗon e bawɗi Allah ɗimmitege en jettat Allah jetten président men o par ce que président men mo ko neɗɗo jiɗɗo aada ko neɗɗo jiɗɗo cosaan on alamo ɗum humpi on meeɗa yi gila ɓemɗen indépendant président mo ganduɗama hawrina jalliɓe leƴƴi fop piƴa ha Allah wiyta ya hoota o ya o waaloyo enen ɗum puɗɗi yiide koye Adama Barrow nden noon enen yo en jettu Allah wonde no en dañi président gurnowo aada he leydi meɗen te aada mo hay wona cuɓi cuɓti ko fof o rentidirta fof ara tawe fof ara wonda he makko ha Allah wiyta o yaha o leloyo nden noon onon tinne onon sukaɓe saare mawɓe saare hoddiɓe saare mbaymiɗo Demba he woɗɓe tinno ɗon gurnon aada leydi o cosaan meɗen ɗum naɓa men yeeso kono go o foti won woni ko wiyete ko neydi neɗɗo si a ne'aki a wawa fonku adama a wawa andu ko adama woni nden sukaɓe yoɓe jaadu he neydi ɓe nantana helifaɓe mabɓe ɓe jaɓana helifaɓe mabɓe ɓe refto helifaɓe mabɓe Allah waɗa he maɓe barke kala meccal ko ɓe naati ma Allah newna ɗum sukaɓe yo wondu e neydi gonde e neydi gurɗon e neydi wona nafaka moɗon oɗo mbinomi somi yettima hande mi yettinamon ɗi kongi immorɗi he laamu he arɗe wallide mon président Barrow wanma enveloppe mawɗo mo weeɗi min enveloppe mawɗo mo weeɗi min gouverneur mi sohlu itta enveloppe président Barrow o jonnamo joom jemma o Demba Argay you hand over to him he's the father of the night Demba Ar président Barrow enveloppe mawɗo weeɗi kam nde garan yomi ador enveloppe mawɗo joni o enveloppe mi jonnimo gouverneur yo gouverneur ƴeftu enveloppe o jonnamo Demba Cuun gonɗo mo babirawo jemma o e fedde nde hande on Demba ƴefta ɗum ya hollita dental ngal wonde no Adama Barrow addi enveloppe mawɗo pour kafu ngu hande gouverneur jonnumo en wona on ji enveloppe o nani joni noon on jarama mbiɗon mon duwano nde Allah walli mon gonon ɗo e fedde e hande ha huuɓa he jaam ta alamo gañi ta alamo metta yo Allah newnu on jarama bisimilla mo Come on.
Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on juurima on min ko Dieynaba Siya mbiremi gimmormi to commune Pakour godami ko Pannagar min de ponmi wade jaliya komi tawɗo ɗum tegi noon par ce que nenam ko jalijo babam ko jalijo kono haɗani gimmimi commi ɓoro jami jantawimi nder maayo Diawo e groupe makko garmi jangude ɗo maayo Diawo kanko e nenam jadanno Allah yurme yafoɓe ko kamɓe badde accident o ɓe jano Jenko Fuladu ko e maayo mi jangi ko kanko neyi kam kanko jangini kam min ko maayo wabti kam ɗo nder galle maɓɓe mi fuɗɗi wadde jaliya maayo jangini kam ngal ɗo meccal miɗo jangi ngal ha e laaɓi e kadi komi muynuɗo ɗum kadi ha laaɓi wassalam Dieynaba Siya toon to Pannagar ɓuri wonde Pakour commune Pakour merci beaucoup musidɓe ko weeli yonata en taƴay ɗum ɗo tan haray ko ɗum ɗo min addanno Kawral Fulbe Africa e o Fina Tawa moɓe waɗuno siyarar ton jarama ko jokko ɗum men ko miɗa yetta tim on fof spécially noon Abdoulaye Mbalo mo annduɗa kanko ono e caméraman iminanoɗo ton on jarama hara mi yetti sabbagalajo Mbalo ha France mo annduɗa kanko tambiti Fulbe TV e team Fulbe TV fof waɗe like waɗon subscribe yetta kadi Kawral Fulbe Africa ɓe annduɗa ɓe darani ko woɗɗi kon ɓe anniyani men golle ɗen tawata ko Fulbe TV waɗanta ɓe cover kala falaɗo golle moƴƴe yo waɗu men contact on jarama. TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamin Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men